capitaine Ibrahima Traoré e jagorɗo mum toppitiɗo ndenagu leydi Burkina jaɓɓima alarba hanki nultodiraɓe joyo leydi Nigéria e gardugol jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral leyɗele Youssouf Maïtma-Tougar. alhaali jippogol laana weeyo mo Nigéria to Bobo Dioulasso yontere yewtude ina jeeya e toɓɓe ɓurɗe yewtede e ngal pottital. Youssouf Maïtma-Tougar holliti leydi Nigéria ina ñaagui yafuya e ko laana mabɓe naati e weeyo Burkina Faso taw alda e yamirore e dow inde hoorejo leydi Nigéria Bola Tinubu min ñaaguima yafuya ne feewi e leydi Burkina Faso e natgol laana amen e Burkina taw ɗoftaki sariya ni wi Youssouf Maïtma-Tougar. ha joni ko nun koɓe sappo e gooɓe Nigéria nanganoɓe e kalana nanato Burkina Faso so en tugnima e jagorɗo kalfinaɗo jokkodiral leyɗele mo Nigéria aɓena e juuɗe Burkina Faso ha joni kono aɓe kisi kalana nangano ko balɗe ɗiɗi caggal etagol samminere laamu Patrice Talon to Benin samminere nde Nigéria walliɓe falade jagorɗo o andinani holde ko nun koɓe ɓe gaccitte e holde laana ka rutinte Nigéria.